Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama ndarebe kumpital. Alaikum musido mongo balde mahfouz misal mino milandi stabi do jam. Ala min mido jam. Alhamdulillah rabbil alamin. Aba haray hande mido hewti do emiside no inde inne bundu barke wobbe no noddira do undere. Haray non ko hondu woni sabu ko addimi do hande. Haray ko yidugol e musido men mo andudon fi mu innete do Amadou Wouri jeyado kam miside bundu barke do Amadou Wouri gido jama neddo jokkay do enan haray mi yaha ha yeso seda ndar sen tintida e makko insha Allah rabbi masha Allah haray en haynike do cernojo mo hewtu don hiwra gol on cerno Amadou Wouri cerno Amadou Wouri assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh onata na alaga balondaji fawno e jam alhamdulillah jam cantu yettu dal aray ko kumpital hewti hiwra gol on masha Allah on hewti ka modon on iwi ka modon on senike ka modon on tawi jam on tawali tan kokoli masha Allah nam haray fahim ide wondi do e musiddo men on Amadou Wouri haray jama ndaraybe kumpital buyi inoma do e dowlu haray jama on no humpa ko hombo woni Amadou Wouri haray men fa la ya yewtu men fiyo men andu ko hombo woni Amadou Wouri assalamu alaykum wa rahmatullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim onon kadi musiddal wa kumpital on fapo mi hewrete ke on mi jalni on mi weltani ke on mi du'ani ke on yalla beedu nawrude golle mon e yeso allahumma amin awa mi welti ke kadi mi weltori kadi ko seeni don haaga nokkure amen kon e landa gollan dun do mi yewtay beru ko mi andi kon ko mi wi ete Amadou Wouri ko bundu barke woni ko mi jibina e de nokkure do woni ko mi jibina nene an no maketeno Aishatu Billi baba en anno maketeno Muhammad Sharif be foppo be fe ini yalla yurme be yafo be Allahumma amin awa ko enden ko redo woni ko mi jibina no ba mawbe fo be fota be makay lekki ko dadi bungirta no sa yi bani adama ko gorol e dewol no ko enden nokkure do woni ko mi jibina mi wondi do enene an hanebe seda pati an ari yetti mi e jungo musibbe amen do ba ko gorongol woni ji angal dewo gol kanko huire pati an ari ka musibbe amen ben do wi ino fala yo be jonnu belan be dankolam dum ko dantari chapata lati mawbe amen ga be sattinali be wi be newni pati an yetti mi do hari hare ko mi duubi jowi ibi kamisi de bondu barke yahi dantari mi hewti kadi pati an yettimmi dankilam be ne imminede timmunde mashallah mi do weltani be mojjanon mawbe no ka wi'ete miside dantari don jannenobe alqur'ana hibe maketeno karamo ko alfa e zamanu mabbe hibe tawa e burnobe wawde jannude alqur'ana pati an yettimmi nabi mi don nabi dimmi alwal e goro be huni lawol be inni mi do fala yontindina nan kundo paykum kummi jonna ko paykum men en faw mawbe kadi jabimmi welti weltori kadi be jannimmi qur'ana ha mi wawi mi do weltani be modjano mi torike ma alla yo allah yafobe onade be aljanna firdaus allahumma be ngure ko be acci kon fop yo allah be de wadde barke mabbe allahumma amin ko karamo ko alfa danta woni ko jannimmi alqur'ana mi do weltani be modjano no tawa e farilla ko goddo joganto biddo mudum nadugol mo e dina janna mo islam andina mo ko hombo woni allah mashallah paske bani adama juldo no hani andude ko hombo woni tagudo dum on ko hombo hana jokede baahiden andi allah no dali laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir mashallah en ala wo mo jokiten siwana nelado sallallahu alaihi wasallam haray landalan ko hikkata ton don kon baawnde janguddo da dantari chapata ko don tun janguda ka abeedo yi gandal nokugo mi baami iwi dantari chapata kawiraabe amben ko kambe itimmi dantari chapata be nabi mi senegal e finansani mi kadi kami janga wa mi kono ko wi'ete kon depart on fo ko dantari paske bani adama adarnata galle
harde ala fondation woni fondation an on fow ko dantari chapata ko dum wadi ala ko mi yobi radde wol angol ko Allah mi toroto Allah yo Allah subhanahu wa ta'ala yobbe ko buri majjude en joddi amin o wattana be joddi din nata gol aljanna no tawa kadi fahin e ko mi andintinta woni hunde wotere woni no tawa e ko mi burata anditirde nene an jibimbe lamben ko kambe attilan firande o aya qur'ana ka Allah dali inna Allaha ma as-sabirin nene an be nawnu no be tampi moja ko yata e dubi sappo nene an non nawni wali si Allah wadi be fejjine e sayi hodo gon fow arna mo beno jotirana be ko andi mi arimi inne be nene on tampi wakile nafodo tabi be ala nafade be inne mi amaduri mi do hari mi inne be hidon hari on nyama be inne mi do hari mi inne be on tampi mojjano be innimi koko mi tampi do ko buri mojjode an be makanimmi kanko Allah watta ko hana mi do weltani Allah ko o libinde nawnare anko no tawa e ko mi jetti e nene an ko wi'ete ko munyal e jokere en dan nene am be wonno be wawata kono min pay ko wawno konko kala ka fokkitano be inna lan amaduri jokkonere be do hiwro yodon be do be fejjinino 22 janvier 2009 dum hawri e jeudi lewru bale dum woni nogay e jowi jombente baba en an no maketeno Muhammad Sharif kambe kadi ko 2005 woni ko be fejjine yallahu yurma be o yafo be onada be aljanna firdaus amin ya rabbal alamin haray landal fahin artay kadi e sengo jangugol magol sabu min mi yi e photo wal mada ka wonduda e ustaz Aliou Sall naam sada kadi wadi walawi wadidi kami tawata kami tawete harahida noddindiri e ustaz Aliou Sall hido yewtay dawa me yewtu de relation hakuna ma ustaz Aliou Sall naam ma sha Allah don non kadi mi do wawi mi yahu Senegal kami nada no jangugol don ko wawuno be jannude modjanum surtout ko wiete kon tawhid e taymi sak zedi mi heda to ustaz Aliou Sall mi gerdinon ha Allah o kimmi numero ustaz Aliou Sall mi kompondire mabbe tawi mi nanata olofu wa on sai modja kono beru ko mi wawi kon mi yewte ko kambe innimi ba mi innibe mi do yidibe ko be jabilan ko bugu bugnala man tammi bugnala lo rawlima bugga on do weltini mi kadi modja non no tawa e piji duudude di mi jetti e mabbe yandanda hore maada dun don mi do wawi wuridude dun don ha mi maya mi tawa ya Allah tawa mi do wonde e jamaa mashallah haray mi artay kadi ka sengo jokere en nan naam sabu na Amadou wuri hida woni neddo hittindo e sengo jokere na woni haajuuji labuddaaji din ka tuddum men do naam kono tentini wono waajibiiji din kadi no heewi ka tawata si yimbe be yehi yi eteton ha min tigi mi jammeno gido faatunde naam ko honno woniri giggol ma e jokere en nan sabu jokere en nan dun no hida yidi ha jamaa wono seedi tanima bien sûr dun non kadi sen daari sengo on program don kanko Allah ko wi'i ko yen jokkondire jokken en dan Allah no anyi ka yimbe taji en dan no tawa e kanko Allah ko buri e yidude kamako yimbe yidindirbe tawa ko fi Allah hara awadali fi to yowonu kari yi ilan ko on tigi wattawo yo wadu fi Allah example sen dari mo okay si jungo nyamo gon jonniri jungo nano gon hana andade jungo nyamo gon jonniri si en andi itiri mojjere ko woni e yahugol wattina musiddo maada juldo ko mo be wakilo to tawi dun don ko gonga mi wawata fayda golleji boy kasengo jasugo gaburo kono si goddo fejjini mi tawete e yahaybe ka jasugo gaburo paske mi andu mojjere ko woni e mon gon hay si ko babum ha ko heluda adula ma si ledde so pama banni de ledde don on fappo haray on tawama e gollube gollangal mashallah haray mi arta kadi e landal gongal go ko yowondiri e sengo golleji din sabuna me yido e sayi golle tarawno golle ko beto wona hibede me yima e den golle da jogi si yohum beto naam refti kadi me yima hida soppa do saldu lekki no naam. Yani refti e dun non kadi me yima e golleji wano ka lawal gollete fahin hara hida jasama hida jogi pel hara ko mi landotoma den golle de wonda wadude dun don hida wawi den on gollude ka tigi tigi ka haray a forsay tu woni alhamdulillah rabbil alamin ma sha Allah mi weltani ke on landal mo ngal o landi ke lanko buy humba e de balde do mi foti e wobbe be innimi wodi ka be yahi
woɓɓe innibe yetama mido wawi ƴettude sako maaro laati min mi jabaki wonɓe ɗon ɓen foppa woni ko holliri ko seede nande wotere yi miɗo ƴetti sako maaro yowi e moto wano sengo on programme ka sengo lawol ɗon bien sûr wona e forci tago woni miɗo wawi machallah temi yiɗata yiude fof no fotti nokku go no golla miɗo andi ittiri golle lawol ko wondi e baraji kon mi jooɗo mi ronka gollude e sayi no fanɗi golleji ko tawmi vraiment min tigui mi jooɗi kemi andi ɗum ɗo omi wawata woni ko doguingol moto kono sengo wa'ugol foñe ma ɗum ɓorugol huuɗo ɗum ɗon foof miɗo wawi woɓɓe meeɗi tawde miɗo ɓora huuɗo ɓe dari ɓe ngalɗi ɗum ɗon ko seede miɗo wawi sengo windugol kadi ɗum ɗon miɗo wawi par ce que ko e gila en naasi mi janggi ha e wannajumi isa hawa gila wannajumi isa hawa komi winditani hoore am machallah yimɓe no woodi jeeyaɗo takko ka mi wonno jannude ɗon ka wiyete miside yaman ha hande on ɗon min fotte tun o weltanolam par ce que o iwuka mabɓe o ari ka karama ko alpha dentare o tawi miɗo winda binde tawi noon kanko ka mabɓe ka yaman ton heeɓi rugude mo fi o ala janggude ka o yiwno miɗo windi ɗon o desidi si allahuma ko jaaɓi kanko kadi o wakkiloto o jangga neɗɗo emo make Mouhamadou Nasir yo allah ɓeydamo cellal e balle allahuma amin haray kadi e sengo golle ko tawata ɓay haara banu adama on si o wuuri ka hoore leydi ɗo haray ko be o golla ko o woni e faggitade kon haray Amadou wuuri no woodi meccal ngal wonɗa memminade e muɗum alhamdoulillah rabbil alamin machallah mi weltike kadi fahim bien sûr fewnoɗo programme momi woni e mum on ko e sengo gandal machallah ko janggugol janna mi faala nam ko ɗum mi faala yo woni mecce am hay si tawi wona sabu nomi woniri ni ko ɗum ɗon mi faala yo woni mecce am mi wuura e qur'ana e sunna mi maay e ɗum par ce que nelaɗo no maki khayrukum man ta allama alqur'ana wa allama ɓe maki kadi al ulama'u warachatul ambiyaye ko janguɓe ɓen lonti annabaɓe ko ɗum waɗi ko wakkilagol janga moƴƴa noon no tawa eko mi anditirta e hoore am woni pati am ko e nde nokkure ɗo mi jibina ɓami jibinama tawi mi sella moƴƴa tawi mawɓe meɗen no ka wiyete miside bowe mawɓe andanoɓe e on saahi joguinoɓe gandal moƴƴa noon hiɓe maaki ceerno siradio yo allah yurme ɓe yaafoɓe pati an ƴettinmi ka miside ɓundu barke ɗo tawi miɗo wondi eko wiyete kon kulloye pati an ari ɗo ƴettinmi hakken koɓe huuli kon ɓe bambalilan wata mi maayu ka ɓawo mabɓe hara simi maayi ɓe yeltitaylan ka nder hoggo ɓundere ɗo miijotoɗen gila ɗo ha ƴawoyago fello ɗo e darade pati an ƴettan kaka juuɗe ɓe sekkilan ha ɓe ƴawi fello ngon ɓe yeehi ɓe tawi ɓen karama koɓe maketeɓe ceerno siradio ɓe huuni lawol ɓe ƴettiɓe ɓe jonninmi mawɓe ɓen mawɓe ɓen ɓa ɓe ƴettilan ɓe joguilan taw ɓe darinmi moƴƴa ɓe noddi ɓeygore mabɓe nden foof ɓe inni are daren ɗo allah ba allah wona yo o jippo yi en mo jaharan ko e nder golleji makko ɗi yiyetenmo kanko allah ɓeygure mabɓe nden foof ari ɓe inni dare ko allah neldi en nene oɗo ruga goɗɗo yenna goɗɗo waɗa hay hunde si allah neldi en sifa oɗo ko fiyen ɓeydu gomɗindemo kanko allah waɗi so addani en ka daren machallah mawɓen koɗon ɓe darinmi ɓe welti moƴƴa noon ɓe maaki nene en wona ko ɓandu ndun ɗuɗa ko daro ton daari guite ɗen o si o wallitama o foolay ɓe du'anilan ɓe inni yo allah wurnu boba o waɗa barke e makko ɓe maaki ɗon kadi yo allah waɗumo ɓantowo dina l'islam ɓe makani ɓe yoɓe artu ɓe dankolan ɓe ne anmi e nede islam mawɓen ɓe feƴƴinino heɓe maketeno ceerno siradio bowe yo allahu subahanahu wa taala yurmi ɓe o yaafoɓe o naada ɓe aljanna ɓeygure ko ɓe acci kon foof ɓe torike ma allah yo allah ɓeydu wadde barke e mabɓe allahuma amin joni haray landal gongal goo artae ɗon haray Amadou wuuri a jombi o newaki taw a ƴami no ɗum ɗon kadi miɗo e muɗum yo allahu on newnu o weeɓina ɗum ɗon kadi newo inchallah amin ya rabbal alamin haray ko hon ɗum kadi wonɗa waynitorde haray jama kumpital o assalamu aleykum wa rahmatullah mi hiwrito on ɗon e hiwrago islam sina mi weltanike on
ko ari ha ka nokkure amen landilan sifat de lande do dum do weltini la moddano mi du anike on no tawa e ko mi beedi tata woni gonga ko be innata kon yimbe sibe wondi be foole ko non neddo goto gaynanta hore mudum no fala no tawa e ko mi buri faaleede fewndo do mi hebude ko wi'ete kon ballal e sengo programme mo mi wowli do on woni jannu gongol fewndo do mi do fala hebude nokkure ka taliba be wona mi janna parce que mo besi o ki ko jogi kon haray wuddudo ala ko gonga mi innata mi do jogi ngala gandal tigi kono bien sûr mi do wawi jangude ko wi'ete kon alqur'ana mi do wawi kadi windude fewndo do ko dum do mi buri faaleede mi torike jama on fow du'a e ballal fi mudum haray jama on gelike dum no yo allah webin kadi dum do wona den nokkure don yi en dum don no lati ka der miside men bundu barke do amin ya rabbi ara hewbe adda do fay be mudum be janga do alquran naam a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو العصف والريهان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله نعم هاراي كو هونتو فيوندي دن دوني امادو وول سينا كو دو وني كانو كوري امي دي گالله دي وندا هاينا دي دو كو گالله دو مي جيبينا سودو دو وننو دو كو اندر دو سودو دو مي جيبينا الله ودي سودو دو دون دو لي باما گالله باني واتام ما شاء الله نالا دي گالله اساي و دالي وتلك الايام نداولها بين الناس اسكي ما شاء الله cerno mo buruji kambe didi ne julirde bundu barke baba do seeda hari joni haray ko honto faalete da innu da yo dudam mangal wonu bismillah ma sha Allah ko deno kure do ko do ta da dudam mangal wonu ko do ka batte suudu cerno mo buruji nu ko do fa Allah haray wadude kadi dudal alquran ma sha Allah Allahu akbar Allahu akbar ya Allah won newnu no buri kadi e yawirde Allah wada barke e mudum ara ya welta nam foto ko wana seda a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma sha Allah sina hande kadi mi welta ni ke tagudo lango mi welti ke moddano Allah dali wa anta udduni mata laila tuhsuha nema ji Allah din fopusi julbe ben fop kontidi e wawata andade ko di jelo alaw ko wawden si wana weltanagol mo kanko Allah mi inna alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu wa shukru lillah mi weltanike wa kumpital ko senika miside amen do hiwri lan battane joker endan landi lan sifade lande do mi weltanike on fow mi do anike on no tawa e ko mi fala beeditude don yen beedu wakilade jogondiren yidindiren lillahi fa billahi
se yidindiri dum en folay yo Allah subhanahu wa ta'ala wado yidindirbe fi makko kanko Allah amin o yajina arsikaji mendin o wada barke ngordam mendam amin fewndo do no tawa e ko mi buri wonde miijade si tawi Allah subhanahu wa ta'ala newnay ko ko mi miijido wona ko no mi sunake bamido andi kanko Allah kanko woni fa'alul lima yurid wado wo kala ko fala e kala na o falira mi fewti mo mi torike mo yo Allah newno ko mi miiji ko wona amin no tawa e ko mi woni miijade woni hondum woni hakkunde an e mawbe am ben mawbe am ben didon non Allah wadi be fejjine mi nelaado no Allah tigi no dali ko yi e yangano mawbe men ben fade hibe wuri si tawi be fejjine du'ano dem be fade hide wuri fewndo do ko don mi hikorani mawbe am ben mido du'anobe mi innana bi rabbana ighfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab amin rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira amin mi weltani ke jamaa on fow mi torike ma Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yafana mawbe am ben fu bakatuji mabbe din o jabana be golleji mabbe mojidin onado yabe aljanna firdaus amin mi weltani ke jamaa on fow julbe ben fop mi weltani ke be no tawa e min amaduri ko mi buri yidude mi yi a julbe ben fop no yidindiri no jogondiri ba kanko Allah tigi ko o dali ko innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun allawi ali odo ko pullo odo ko soso odo ko maninga kanko Allah ko o dali ko julbe ben fop ko musibbe mi weltani ke jama on fow mi du'ani ke fow mi beedita du'aji den اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. يوم يقوم الحساب آمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي آمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام في الدنيا والآخرة وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين بيتنا تركي الله يو الله نونو آمدوري جنب آدم هوا ودى بارك الدوغنغل آمين فونتنا يأمينكو وندي نفع بارك اللهم آمين السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله اللهم يقيني داري حبو نوادي لندن قال مي أرتير تدو جوني نعم نوادي قطو يتوكو راب ما بين ويدي مي يدالي kutoko rajo ma ita do sadakaaji din bay an Allah wadi wana a fakir jo wana a miskin jo wana a nyama do sadaka kono mo jogi gebal mangal o hanu ma jonnitude bien sir ko hara yo jonnita gebal mangal kono wonere assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah wa kadio beltana mo jarna mo du anama pero kay ko professeur be ala ko fa alu lima yuri je dun do fa ko kango sopi moko gayni tajude calingi i cali mangodo angingi yani kono alla wadi me ngari tajudu gangi amadori fuddi ka tajude ndudo saldu ndu fow ayo ata do don tutaja ali fuddi ka so fode je Oj. Ande. Oj. Oj. Na gore vai. Jandu ta jitu. Vai. Na hero kula ngi.
ayo amajul de ay be wadini sal nundum ay.